weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni tundulmaji dembe nder galle abou baydi kaw ko on waktu yoni ha nder galle ceerno alpha djibrilu kane kame ceerno adama sar di seydine ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabruji men to leydi sénégal hoorejo leydi ndi fandare mum koɗe duuɗe jaaɓi hattirde jangdiɗe leydi sénégal nde ɓurata andinden hoole koye men guila hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe jeegom haɗo hen andinten koye men tan ko jikkuji ɓen halfunoɓe meɗen to leydi mauritanie gouvernement leydi ndi ƴetti pellital yuɓɓinde ñalɗi ko fate banggue wonande ƴellidde calɗi tourisme yagal e nder leydi ndi gam tiggidde ha golle mbawa dañade wi jagorɗo tambiɗo oɗon fannu to leydi mali jaydiyanke biral fousseynou togo hanki dari e yesso ɓen loskoɓe saria gendi leydi ndi o tumira noon ko saktudemo yogay gueɗe ko fate saria leydi ndi wo yeddani wo holliti ɗum kanko on gardide nde jayde tawitede e weeyo to leydi guine konakiri ɓe wonnoɓe laamu alpha condé woni hoore jagorɗo ibrahima kasori fofana kame gonnoɗo jagorɗo gueɗe nder leydi ñawore mabɓe nodditani ko hanki fonno laatade dirtinama ha nogas e nayyi nduɗo hen lewru kabruji men manayno ha to côte d'ivoire guine bissau cameroun ma jaato rdc congo gabon jolam jaɓiri jaten koye musidɗo men alhassane oumar mboce musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen kawis e keyleki gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkordinnoro gorelte ko kawis wonande ɓen joguiɓe yoga e ñabbuji kolliti jiitima hen koye mumena gorelte ko haako sa itti ko jamireɗa a waɗi ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa gorelte ko haako iwata ko tokkordinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte an joguiɗo avc cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo joguiɗo sukara cholesterol ha tenti kadi e on neɗɗo mo nangata taare kala gorelte ko kawis ɓolo tan woni e muɗuma sa jokkodiri e muma ma yiito hoore maɗa ha mbiya alhamdulillah sa yiɗi jokkodirde e site gorelte beele mbawa janggande hoorema ko jangta e gorelte kala jahata koto google tappa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala an puƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde enɗam gam ɓandu musor jokkodire gorelte sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte woto woɗɗu joni joni so tawi gonɗa koto leydi côte d'ivoire jokkodirta koye hamidou ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto kiidira e kotari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno habous diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto dagana jokkodirta koye mamadou nasirou 77 942 11 12 so tawi noon gonɗa koto Diourbel jokkodirta koye bulli guise walla mbiya Abdoullahi Guissé 78 690 03 03 37 so tawi noon gonɗa koto juude guuriki jokkodirta koye Gueddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jaama salade aadi ɓuuri fittude aadi ceernama tijane diallo gorko mo melga wuuɗo jinneji wi ko fittata aadi mo adodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa weltare tv
ceerno amati jane diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawale danwal kala ceerno amati jane diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sidde rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe sattaraɓe dewle kala ceerno amati jane diallo no yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkuji ɓalli ɓuutoji kala ceerno amati jane diallo no yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitede koye men ustara jippiɓe leecce kala ceerno amati jane diallo no yawrani on golduɗe prostate hay sino prostate ma ko ɓunno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno amati jane diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjindeji e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkodiri nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko kaajeɗa ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjinde yawno ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno amati jane diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi france sa yiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno amati jane diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawe ɗon mi yii ko ne wiye ceerno abdoulaye sa yiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon mi yii ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno amati jane diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo wune kono ne wiide sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawde sappo e jeetati morse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba jayde mon Weltare TV Weltare ɓiɓɓe fulɓe e cenŋiɗi mum kala ene tintinira dendagal bandiraɓe julɓe kala dental yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr kame ceerno Haali Abdoullahi Sy e gardegol Aminata Guissé debbo mo woyndu booseyaɓe kame gollodi mum rewɓe worɓe kala ɓe tintina dendagal bandiraɓe kala ɓe jogui wonande ñalawma yewtere taw ko baɗɗo fayida no fewi ɗum wonata ko jamma nogase jeegom ne jofi nogase jeeɗi ñande nogase jeeɗi nde noon ko ñande hen wonata conférence o mawɗo no fewi moɓe mbaɗata taw kadi ɓe cuuɓi yuɓɓinantaɓe oɗon conférence ko musidɗo mon guila mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ko fate banggue sifa gurdam gonɗam e ɓamtare ƴellitare ha tente wasiyade sukaɓe e gueɗe naftoje ɗumen kala ɓe bismi hen noon dendagal Sénégal kala hay goto ɓe paltaki hen guila e halifaɓe diine aada e almudago e jeunesse o kala neɗɗo hen debbo e gorko kala e goɓe paltaki ko noon kadi Mauritanie Mali Sénégal e Gambie Guinée kala aɓe bismi ɗumen hen kala ɗin ñalɗi noon mbaɗa koye doɓinde teddugal woni Abdourahmani Ka o alhaji mo a Jolof beeli hel ha to Dakar kala tawi noon ko mareno woni ko Hadja Sohna Binta debbo mo siiwi noon waɗani Matam tawete koye banggue rewo leydi ndi Sénégal woni Mauritanie ɗoɓe mbiyata maayo wonani kerola on ñalawma noon mbiɗen ko nogase jeegom e nogase jeeɗiɗi so jomiraɗo haaji kala jiɗɗen ko laaɓi jokkodirta koye ndeɗo henno tonggode mbatta ko 00 221 77 549 29 à 32 nottatama ko Aminata Guissé gardiɗo yiɗɓe Sar Abdoullahi Sarr kame ceerno Khalidou Abdoullahi Sy kumpital men ɗemgal pular gendi leydi Sénégal hanki o toon to Sikada Jamñaƴo hoorejo leydi ndi tawama toon ko fate projet hesɗitinde jangde leydi Sénégal taw koto fannu tawde to banggue duuɗe tawɗe ko wayno duuɗe jaaɓi ha tirdi woni université ji ɗi e tawtorede jagoɗɗo jangde towde woni Abdourahmani Diouf kanko hoore ɗino o arti e hollide hande kay gonɗen koye jimadi waɗeɓe so tawi kay ko janggueteno guila hitande 1960 1960
ha yettiɗo hen ko ɗum tan jangguete ko histoire uji tubakoɓe kame pine mumen hande ko ɗum lowete haqqillaji men e haqqillaji suka men kala ganden kam so tawi ko ɓamtade ne woodi yawata ɓamtade alay saago noon mamiraɓe men gonagal men tufɗe men calli men gueɗe men kala ha tenti to banggue gueɗe demeteɗe ko wayno so tawi ko vallée mo Sénégal woni vallée mo Fouta o taw ko maaro e sewo sewo e ligguimaji kala kay ne wawa nattinede duuɗe jaabi ha tirde jangguine beele ɓen sukaɓe ne jiiɗa guillindema mbawa ruttade hen ko noonne kadi nder leydi ndi Sénégal ha e calɗi kewɗi e oɗon fannu kala o holliti ɗum ene jeeya e eɓɓoje jangde e leydi ndi Sénégal koɓe jiiɗi waylude e ngal ɗon jaɓɓal keddorɗen koye hoorejo leydi ndi Sénégal hono président Bassirou Diomaye Diakhar Faye hanke o holliti wonande isine sifande taw ko isine wonande Arabie Saoudite najo mo mbiyata POWER taw kadi ganduɗa ko on isine bahlowo diƴƴe kalde watta ɗum belɗe no feewi beele région de Dakar wawa hebde ndiyam timmuɗam no feewi ɗen gandi nden sifande wanno ko guila e laamu Macky Sall nden sifande nguɗo laamu ko ari ko ɓe kollitino sifande ne seeri no feewi ɓe gartiri noon ngal kaldigal e table oɗon saaha noon Arabie Saoudite usti ɗen koppareje no feewi ɓe kolliti oɗon saaha noon nandiral heɓama hakkude Arabie Saoudite kame laamu leydi Sénégal beele kadi wawde rokkude Dakar ndiyam timmuɗam ha timma taw kadi ndiyam ɗama wonata ko ndiyam ɗam kaɗɗam wahlite watte belɗam no feewi kanko hoorejo leydi ndi Sénégal hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye wo ƴetti laana makko ndi wowa subaka hande o gam nottoyade noddandu wonande sehil makko nando makko koddiɗon woni Oumar Sissoko e Mbaalo mo tawi toon to capital Bissau Guinéen gam nottade fedde haaloɓe ɗemɗe Portugal taw kadi ko kanko Bassirou Diomaye Faye woni koɗo teddiniraɗo oɗon ñalawma taw teddinirɗo mum ko Oumar Sissoko e Mbaalo gam ɓeydude guille cehilagal hakkude leydi Guinée Bissau kame leydi ndi Sénégal gartaten koye hofgo juuɗe wonande ɓen greffiste en taweteɓe e cuuɗi ñawoje leydi ndi ɗum ko hanke hande kala hewɓe noon e société civil aji ɗi kala kolliti caɗele ɗe guuri hakkude hôpitaux ji kame pewnugol kayitaji kala kayita ɗe jiɗɗa fewnude ko caɗele mawɗe no fewi sawɗeɗe dumunnaji kala ke won hande lewru ɓe goni koye hofgo juuɗe no fewi ko ha ɗum ko noon wonande ngal ɗo cetal biyetegal MCDS ɓenne kadi ɓe gullitinoma wonande kayde ɓen kaldata e laamu ngu beele kadi oɗo greffe ene wawa tigui siltude tawa kadi wonande aɓe keeɓa fodde mabɓe laamu ngu kadi kañumne e rama e ngal ɗon cetal beele kadi ene arta e kaldigal wawa tigui ñawdude caɗele mabɓe beele kamen ɓe ɗacca e greffe o wonande ɓen ɓiɓɓe leydi ndi kala tampuɓe hakkude nokkuji mumen e ɗi cuuɗi safara mbawa kañumne hebde golle mumen ha timma kono ɓe ñaaguima noon ɓen hofɓe juuɗe ɓe ɓe ɓaɗata service minimum hayso tawi woni ko kayitaji keñoraɗi ɓe golla kayitaji keddiɗi kala ɓe joñe ɗuma ɓe noon fandare men konde laamu ngu jaɓata koɓe kaali ko walla ngo hofgo juuɗe ngo jokka tigui jokkude laaɓi tigui o ñalawma hande Sénégal heeɓi ndimagu mum hayso tawi woni ko seeɗa e feccere ɗum ko caggal guila hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeegom ken tolno e duuɓi capanɗe jeegom e joyya wonande armée leydi France ene taweteno nder leydi Sénégal to enen ndiñiɗo ne ndiwna laaɗe mumen ene jahane garta kañumen tigui joguiɗo hen base mumen ene jogui armée ji celluɗi no fewi gasi hanki ɓe tagui bagage mabɓe kala ha laaɓi ha wi ceera to kan déggol mo Ouakam tottirama ɗum wonande général Mbaye Cissé hanke o waɗi discours mum o ñalawma caabiɗen tawi juuɗe muɗum ɓe koninkoɓe leydi France mbaɗi bayi yaltuɓe leydi ndi kono kadi toon to Ouakam hewɓe kay goyi bojji camcam nde tawno aɓe nafno ɗumen no fewi kono kadi koddigal hakkude mabɓe ɓen koninkoɓe ene yonno no fewi sirtinde moon ɓe koninkoɓe toon to camp militaire to ko gollatuno toon e Sénégal naɓe ne heewi no fewi oɗo saaha ɓen kala nana jooɗi kono ko wona ɗum ko kam hewɓe kollite so tawi ene muusi kam yiyande nde hoorejo leydi Sénégal waɗi haaɓe jalti leydi ndi ko hunde yonde no fewi FRAPP France dégage ɓenne kolliti beltima ene tawno ɗum ɗo ene jeyno e combat ji mabɓe mawɗi nde oɗo henna base koninkoɓe armée leydi France jaltata leydi ndi Sénégal ha laaɓa gartaten koye kawguel guel hinde bakka walla mbiyen BFM puɗɗiguel guila tan ñande talata nde walla mbiyen ni guila ñande alarba nde ko hande tigui gasata ha laaɓa guel ɗo hen BFM kono teskama noon guyka hewka yiyama hen so tawi ko toon to Louga ken tolno e 17 candidat so tawi ko Mbour ken tolno e nayo mbiya toon teep kono ɓen naggaɓe to Louga ɓe
ɓenne kadi ko surveillance goto kay rokkunoɓe sifa wonande so tawi on ndendini ha woodi ko woni ɓe ndendini ha timmi ujunnaje 4 mbaɗi groupe whatsapp e kala saha mo siggito omo neldaɓe hen ɓenne kadi daña tigui wawde siggitade ha mbawa kadi yuɓɓinde kawguel men ɓen kala mbiyama teb to mburto kadi ɓenne kadi koye sifa téléphone nangga gam teskede kaɗo hen no guyka ene feeñi to banggue ngel ɗo hen kawguel ngel BFM gasuyel hande ngela kono kadi ko heddi ko kala ene yaari hen yeeso no feewi cotal FDR taw ganduɗa ko fedde ndeɓe inniri wonande fedde taw kadi ko daranide potal leydi Sénégal o saaha noon e gardegol Samba Sy ɗum ko caggal nde manda wonande Khalifa Babacar Sall gasi hanki noon ɓe kuccodiri e jayandiyankoɓe ɓe kolliti oɗo saaha ɓe jonnani hay seeɗa nanggal Badara Gadiaga mo ganduɗa ko chroniqueur taw kay yewtere jakarlo taw ko toon to TFM ɓe jonnani kadi oɗo saaha tamande Sénégal nde tama e oɗo sifa kono kadi ɓe kolliti wonande oɗo saaha Sénégal calɗi mum faggudu ene yolbi no feewi haala kani heewi ɗen gueɗe kala ɓe garti hen noon e gueɗe kewɗe no feewi sifande hakkude Sénégal e Mauritanie o saaha noon Sénégal naɓe hewɓe ne tampi no feewi toon to dawla leydi Mauritanie wonande hay sa waɗi devise koko sekete daña hen caɗele mawɗe no feewi ɗon de frontiére ha jettoyɗa sa yettima nokson noon ko toon tigui caɗele ɗe goni tigui rigui ko fate affaire étrangère mo leydi Sénégal o holliti nandiral hakkude leydi Sénégal kame leydi Mauritanie nden sifande sifanode ɗiɗi nduɗo hen no lewru gam artirde 4 séjours ha ujunere wonande sa waɗi devise maɗa ko lebbi tati saɗa fiiɓi wadde ko ɓuuri lebbi tati jaaha to ambassadeur ma pewna consulaire a jaaha affaire étrangère taƴoya carte ma séjour o holliti noon ɗum fuɗɗoto ko 25 nduɗo hen lewru ndu gonɗen ɓe erima noon Sénégal naɓe taweteɓe leydi Mauritanie ɗoftoto kuule leydi Mauritanie ɗum koye communiqué jaltuɗo to fannu jagorɗo toppitiɗo oɗon fannu mo leydi Sénégal to Kaolack ko accident musɗo waɗi ko camion goto kañum kay naate minicar goto walla minicar goto mo mbiyata Cheikhouna Sarifa giwnoɗo to garage Nioro ko on tigui naate camion darinoɗo waɗi noon neɗɗo goto base en fittare mum jeetato gañumi hen nayo ne tampi no feewi aɓe tawi to hôpital Cheikh Ibrahima Niass mo Kaolack kanko on mayɗo mo tawe to morgue mbi jumiraɗo yurmomo yaafom subaka hande o toon to Kaffrine toon kadi lawol Kaolack toon kadi to Kaffrine wonande kay ko camion malinaɓe goto féri joom moto Jakarta goto onne kadi ɗon ɗon wasi fittare mum kanko on sofonomo tawe e juuɗe ɓen dadiɓe jeheten ko ha toon to Casamance ɗen dilloɓe e tiggide ɗin minuji ubbonoɗi guilay wonande Hobelion ko mbiyata Konance ɓenne kadi darti Konance ɓenne kadi dartini golle mumen jeeyi sababu noon dartinde golle mabɓe ubbidde minuji minaɗe leydi woto yimɓe jaɓɓude dañen caɗele siftini moon Casamance hewɓe ɓe jiiɗa wonen koyɗe koko taƴi ɓe ko ɗum ɗo hen jeeyi sababu ko yaɓɓude ɓe kala saaha ɗen pettoje on équipe noon mintowo ɗin minuji ɓe joƴƴini golle mabɓe gam hollide lebbi ɓe keɓani joɓɓele mabɓe ɓe kolliti hen noon mette mabɓe mawɗe no feewi to Parcelles Assainies ko sagataɓe tato mbiya teeɓa ɗum ko caggal nde mbaɗi santage suko debbo desaɗo guille ɓe keeɓi vidéo mum taw vidéo noon ko terɗe ɓole tan ɗum noon ɓe mbaɗimo santage soit gadda 2 ujunere walla neldamin vidéo ma terɗe ɓole walla gara min gonda e ma nden o neldi ɓen neldimo localisation to goni beele o ara toon woyti localisé o totti nene makko wadde police ɓen mbiya teɓ o sani tawe e juuɗe ɓen daddiɓe keddotoɗen koye leydi ndi Sénégal ko étudiant Burkina najo goto biteɗo Sanane Khalila Ilias Kevin ko on wasi fittano mum ɗum ko hanki o sanga 23h jamma ko nden o weddi hoore makko e 4e étage woni koto face Delorne ko tono weddi hoore makko oɗo tono weddi hoore makko caggal ko gendarmerie sapeur pompier garanimo ɗon kanko suka étudiante mo duuɓi 29 mo ganduɗa wonno koye ko étudiant ko fate pharmaceutique kam weddi hoore mum ko acci lettere on lettere noon fayi koye bani ko debbo on lettere noon jayɗelɗi gudditani holko woni e nder oɗon lettere mo ganduɗa mo weddi hoore makko. donc kay mini ayande keɗotomi ko jahayde heblo sukaɓe Afrika
Yahya Ndiaye ko jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe fedde hebla sukaɓe afrique sen giwi to leydi ndi sénégal paɗen ko toon to leydi mauritanie tone kadi ko projet wallidde ɓen yoolinoɓe walla ɓen faabaɓe yoolayru taw kadi ko ɓen ɗannotoɓe ɗanle suuɗayru toon to Nouadhibou wonande kay iwi koye ballal union européenne koɓe ujunnaje jeegomo kene fronde 1,3 million koppareje euro ɓen faabaɓe ɗin yoolayru taw koye ballal croissant rouge mo union européenne kane croix rouge mo leydi mauritanie jungo e jungo gam wallide ɓen siftinde moon teskede oɗo saaha kala wonande lappi cordugol hankkadini ko toon to leydi gambie ha to guine kala ɓe ndewa noon e dow maaje kaɗɗe leydi mauritanie yidde faade toon to europe ha tenti noon ka lana nanggaka hecciyanki taw ko hayde bempeƴƴe ɗum ko caggal nde lana mabɓe paani ɓen kala ko guinenaɓe mbattidi koye juuɗe laamu leydi ndi gam rokkude ɓe ñamde safare ɗen gueɗe kala wallidde on koppareje noon iwi koye union européenne wallidde ɓen e kala saaha taw kadi ko ñooleteɓe ɗeɗo henna maaje kaɗɗe ɗe leydi mauritanie to leydi mauritanie gouvernement mauritanie jagorɗo tourisme leydi ndi yuɓɓini jonde ɗum ko ñalawma hanki o holliti maɓe gummin noon jonde kewɗe no fewi gam ƴellidde calɗi faggudu to banggue tourisme leydi ndi wonande ɓen wangotoɓe ɗum noon ko situji kewɗi taw ko ɓulli kewɗi walla ni nokkuji kewɗi banggueteɗi ha ɓuuri kadi wawde yuɓɓude nde tawno ene wawi tigui gollinde yimɓe hewɓe kono kadi hewɓe kadi ne mbawi wadde hen commerce gueɗe kewɗe kala coftal ɓalli en kursi en fellude en gueɗe kewɗe ne mbawi feeñoyde hen kanko Jeynaba o holliti wonande ɗi ñalɗi kala maɓe gummin on sifa ɗum ko toon to Layyuna ha fayenma toon to Nouadhibou gam ƴellidde nduɗon pelɗi no fewi waylo kewɗo teskama ɗum ko hanki o to fannu police nden ka e kisal mo leydi mauritanie wonande on police tambiɗo nden kay kisal ɓesguji leydi ndi waɗi wayloji kewɗi no fewi wonande police tambiɗo ko fate banggue gueɗe nden kay kisal taw koye fannu ɗannotoɓe ɗanle ɗe ndewani lawol e on sifa kala dañi wayloji ha leydi ndi ɓuura wonde jaam e kisal e nden ka kala muɗum wonande centre médical de Nouakchott ɓe jeddi ha mimi leydi kay wonande yogay jayɗeli ha e laytirendo kala hollidde won debbo goto gaddaɗo on ene sowi on saaha noon ene yiiɗi jibinde ɓe calli memde ɗum gam ala kayitaji wiyede kadi ko koɗo ɓe kolliti ɗum wodani on nde ari nde jaɓɓama teni kadi saframa on debbo basɗo fittaɗo mum hollira noon wonande kadi joɗima balɗe koreji mum donki hebde ɓandu muɗum gam ala haalis ko jooɓi ɓandu mum mofta ɗum balɗe ɗe kolliri ɗin ɓandu kay tottatama koreji jumumena wonande hakkude ɓen wullitiɓe e ɓe hôpital jaltinɗo haala kana ko ay wonde kala ko on communiqué woni moɓe jaltini gouverneur de Guidi Maha o holliti oɗo saaha laamu ngu ne waɗa peeje mawɗe no fewi gam wallide yoga e localité ji zone uji toon to Guidi Maha guila to ɓolli jippi woni nokkuji jahotako nattako yaltotako ko caɗele mawɗe tan woni ko tawete toon holliti noon so tawi to ɓolli jokki ene gasa toon ma wontu caɗele mawɗe no fewi vidéo ɓurɗo yirlade e nder laytirendo to vidéo sigida koye tiktok laamu leydi mauritanie yeddi wiyede kay won moɓodiral manggal waɗi to joɗorde sinim ɗum noon ko hollirde metti mum ko fate jillo hoore leydi mauritanie toon to états-unis de amérique guila tan yaltindon haala muɗum ko fate banggue guila hitande 1990 leydi mauritanie jeeya e ƴeŋŋinore jamde kono kadi e sifa konguɗi o haaɗi ɗi heɓe kollite metti mum on vidéo noon ko ɓoyɗo no fewi ko guila tan guila data le 25 lewru mai ko adi wonande yaadu mawɗo leydi ndi toon to amérique ndeke noon ko joni vidéo hollira wiya koko mawɗo leydi ndi amérique ko nden moɓodiral manggal waɗi to mauritanie gam hollirde metti mumen guila 9 ha 11 wonande ndu lewru koɓe nottino wonande Donald Trump ɗin konngodi noon pennama no fewi wiya wona gonga teni kadi wodani hay seeɗa ɗum uddi kumpital men ɗemgal pulare nder gendi leydi mauritanie paɗen koto leydi mali laawol kay bamako memota ko hay seeɗa a ficcat jungo ni sa haaɓat ni sa wi aɗa rewa e ngolɗo hen laawol ha tenti noon ɓen ɗannotoɓe iwoɓe to haay ne payi toon to bamako walla iwoɓe bamako ne payi toon to haaya ko caɗele mawɗe no fewi ɓe kolliti guila tan 2018 wonande kalano jodi train dartini golle mum wonande haywanaɓe guuri tan ko caɗele mawɗe no fewi kala mon yaaha bamako kay ko maridi mum yonko hana to wawde yonkade ten lawol ngol fodanoma no fewi ha tenti nguɗo laamu
gele ɓe ngari ɓe podinoma pewni kono haɗo no gonɗen haydara ala ko fewna hen ɗum noon ko kaya ɗum noon ko lawol ngol ganduɗa kaya ha fenma toon to Sandare kay Sandare Jeema Yeliman Sadiola Keñeba ba Fulade Diboli Kitta Babaroto non kadi Owaliya Kame Tukoto ɗiɗo nokkuji kala ko caɗele mawɗe no feeti ne gule teskade teskora ngam ɗanle kono ɗo saaha koko juuki goni koye caɗele mawɗe no feewi ngolɗo hen lawola attaka on jin baɗɗo woɗɗani Bamako no feewi ko noon ko jinima ko ɓen tigui jeyti yande ɓe werla taw kadi koni koɓe leydi ñande alarba jawtuɗo hen no ɓeɗo Kassala ɗum noon hollitama hen noon wonande ko jim holliti jim wonande a jinim holliti kañum waɗi nguɗon jangu hollitaka nan so tawi won maɓe walla barmuɓe no jayde nde addiri ɗum ni hen jaydiyanke Alfousseynou Togo kam tigui nottoyi sariya muɗum wonande cyber criminalité ɗum koye konnguli ɗe o yaltinno kanko on gardiɗo jayde nde mbiyata gadi jayde nde mbiyata Canard de la Venice kanko ardi nde ɗon jayde o holliti noon o yeddani hayso avocat ji makko ngala ɗon o holliti o qirlima tigui wonande on sifa ñawoje gendi leydi ndi no yarata hakkude mum e jagorɗo ñawoje leydi ndi e oɗon sifa no fewi kala sen payi to Guinée Conakry ñawore nodditande nde gonnoɗo hoorejo jagoɗo leydi Guinée e laamu Alpha Condé woni Ibrahima Kassori Fofana ene wonde jagorɗo gueɗe nder leydi kami jaccino laamu woni Mohamed Diane ɓeɗo hen ɗiɗo kala hanki darima yeeso tribunal kono ñawore men laataki no feewi ñawore mabɓe disna ko ha nogas e nayya duɗo hen nalero siftiri moon ɓe ñawananoma duuɓi 5 e kaso ɗum noon ko deptinnodeɓe wonande ngaaluji kewɗi no feewi to leydi Togo sumgoji local juɓɓinaɗi hanki ɗi hollitama kanji kala ɗi ndewi lawol no feewi ala kallutina hen caɗele ni fitinaji hayso tawi woni kam catal dawriyankoɓe ngal hinde M66 kollitino ma juɓɓin seppoji men gulɗi jaw kono ɗo saaha mo gonɗen kam teskama ken tolno e 4 piccal 6 million taw kadi ɓiɗɗo leydi ndi yaltoyi suɓade mairiji mumena to leydi Côte d'Ivoire jungo e jungo ɓeydude nden kay kisal ɗum ko hakkude armée leydi Côte d'Ivoire kamene wondi kadi e armée leydi Bénin ɗum noon ko lulɗe ɗe ganduɗa guila 16 ha ñalawma janggo o ɗum noon ko yidde kay jokkodiral nden kay kisala hakkude ɓe koninkoɓe ɓe leydi Côte d'Ivoire FACI kame FAB ko FAB noon ko leydi Bénin FACI ɓen ko leydi Côte d'Ivoire beele ɓeydade tekkinde nden ka e kisal ko fati banggue wonande ɓeydugol oɗon sifa Côte d'Ivoire lebbita tan ko fati sumgoji présidentiel wonande kay gouvernement o yidde mum ko wadde dialogue kaldigala hakkude me yogay dawriyankoɓe kono ne jogui ñalɗi mawɗi ɓe gumminta ñande nogas e goho nduɗo hen lewru ɗum noon waɗata koto palais de la culture taw koto 13 ville aɓe cohli ken tolno e ujunnaje 6,5 suga taw ko yahoɓe ne mbajo guilay laylayti rendo ha e nder leydi ndi kala findinde yimɓe caɗele haare e fitinaji gueruji e ɗe gueɗe kala beele leydi ndi ene ɓuura wonde jaam e kisal to Cameroun sumgoji wonande 12 octobre 2025 o dawriyanke keptinaɗo ɓiyeteɗo Maurice Kamto kañum joƴƴini hande candidature muɗum toon to Yaoundé to joɗorde catal tammingal sumgoji leydi ndi kono wo joƴƴinani e dow inde landa makko MRC o joƴƴini ɗum koye landa kesa ko mbiyata africain pour l'indépendance koye kan landa kay o joƴƴinoyi beele jeeɗiɗo hen sumgoji tijjadi tan wonande kay o Paul Biya mo duuɓi 92 biɗo kayni ko gembine ƴamoya leffol laamu royaume Eswatini jaɓɓima hoɓɓe hewɓe iwɓe toon to États-Unis de Amérique wi porte parole galle gouvernement bireɗo a Tabile Mudli ko on tigui holliti ɗum ɗon to RDC Congo gouverneur Ota Katanga kamwoni mo yiyaka on biyeteɗo on mo mbiyata kuy bula on mo ganduɗa yakken toon hande yontere anda kalɗo heedi gondunoɗo e Joseph Kabila caggal noon tawtoye Félix Tshisekedi kono tolno hande yontere kono ɗo saaha moɓodiral yiilade ƴewde holto heedi yiyaka tawa to leydi Gabon gouvernement o ƴetti pellital yawde kala ko fati e bourse ji wonande étudiant ji mabɓe janggoyoɓe toon to États-Unis de Amérique
atanto Canada kala horeli helti go ene seri idi so be nyangi be ngayni ko ton be keddoto be gartata o de sa boursi tan ko jangowo to université Oumar Bongo mo Libreville walla yoga e leydele Afrique ko wala dum ko kala hebata bourse leydi Gabo paɗen ko tonto jolam jaberi paɗen koto Gaza Israël hanki fukki bomboji mum gulɗe jaw e nder église julirde Isa iyankoɓe to Gaza waɗi ɗiɗi noon wasi pittal min hewɓe gañima hen ko waɗa ɗum ko noon wonande Benyamin Netanyahu holliri ko jumre taw koye ɗemgal Donald Trump Arabie Saoudite holliri metti mum mawɗe no fewi hewɓe kolliti metti mumen ɗe bomboji ko pukka e julirde sa yankoɓe to Ukraine hoore jagode kese mum dañama ɗum ko gila hitande ujunere nogas ɗiɗi ngol woni goo ɗum ko ñalawma hanki o kanko Zelensky o toɗɗima luliya o debbo faggude yankore Ukraine holliri weltare mum mawde no fewi kanko Vladimir Zelensky ɗum ko subaka aljuma hande o tumade Union européenne mbaɗi sanction faade leydi Russie ɗum koye jofade peɗeli janguji ɗi Russie jokki wadde e nder leydi Ukraine to leydi Syrie balɗe nayyi tan ken tolnoye 194 neɗɗo mbasi pittali men taw koye piyanɗe gulɗe jaw baɗɗe toon to Suwayda ɗum ko hakkude pelle joguitiɗe taw kadi ɗen pelle noon wonande ko pelle gonɗe e nder leydi ndi hoorejo leydi ndi noon holliti ɗi fitinaji kala addi ɗum ko leñol bitengol Druza ɗo ganduɗa hande kañumne Israila heedani hen caggal hay seeɗa Alhassane Oumar Mbodj mi salminima. en calmitima Sarabulaye Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV haɓuɗi men ɓuuri tengtude e jolam jaɓere e ñalawma hande o puɗɗo ko leydi Fraysi toon dey ena wayno caggal de leydi hono Sénégal heeɓi jeytare mum wonno koye 4 avril 1950 caggal ɗum dey honiyankoɓe leydi tawɗo Fraysi ko toon gonno e oɗo saaha noon ñande alkamisare 17 lewru hono mars 1925 ɓe ɓami kam kay pellital hodde leydi hono Fraysi ngam waynade taw kadi ko leydi hono Sénégal e huccide toon to leydi taw kadi ko Fraysi ene way noon oɗo ko ka mawɗo mo gonno toon ɗum noon e toon to lamorgo leydi hono Sénégal ɓurɗo mawni toon e centre uji taw ko toon ɗo Dakar ɗum noon wawi wonde kadi ɓe mbawi kadi gasnude taw kadi ko hakkude mabɓe e leydi hono Sénégal e takkal kay ndeɓe tottiri ɗum taw kadi ko leydi Sénégal yo jokku golle ɗe toon to leydi Chine ene wayi dey ko ñalawma kala ko alarbare 16 lewru ndu gonɗo ɗo hono japponaji goto ene wayno jaarowo e duuɓi 60 ñamama sokede duuɓi 3 e feccere wonno kadi ko tuuma toon ko wonde kay ñukkitinoɗo toon to leydi to ɗum waɗi noon oɗo saaha dey hakkude mabɓe taw kadi ko e leydi tawata kono Japon ene wayno wonno ɓeɗo mbi wonde yoɓe ndento no feewi ɗum noon alako kadi ko wiyete ko tan keccol taw kadi ko jorgol sumorde keccol toon to leydi ene wayno hono Syrie ha joni dey Israël ene jokki toon piyanɗe mum toon to Soyda fodde yimɓe 150 mbasi toon pitali mumen ɗum noon e ñalawma hanki o honoyankoɓe mabɓe woni ñande alarbare nde wonno honoyankoɓe mabɓe wonnoɓe toon ɓe jalti nokkuji gonnoɗi toon ɗi Irak ene wayno cumudey mawngu hewngu doole waɗi toon ko ɓuuri 60 neɗɗo e mbawi kadi wono ruttade e jomumen 11 ɓen ko majjuɓe e nder taw wonno toon ko centre commercial taw koto ville noddirte kono Kout e toon to banggue funnague Irak to ko ɗon tigui waɗi bayina kono waɗi ko ñande alkamisare 17 lewru morso 2025 taw kadi ko ɗen cewle taw kadi ko to fatti kay e médical mabɓe ko ɓen kadi bayini ngoɗo bayinago Sarabulaye Sarr ko ɗum dey wonno ko lownoɗen e wowri ko fatti e jolama jaɓeri e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alhassane Oumar Mbodj gorko Moussa Dogu ngam weltare Ayawo TV. Alhassane Oumar Mbodj ɗum lowno waɗa e woru una watta condi seeɗa yerwa waɗa lacciri wadda e haako walla e kosam yo jaam Allah hiranen ñalawma janggo so haji Allah Rahman ko musidɗo meɗen Haali Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah hiranen